Ardido lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ewni lisal bankiru duniya wallitowal hedi hokkuki chede nyamande wato International Finance Cooperation IFC larta nahiyare Afrika dow gallure heɓugo jahol yeso be risku. Tinubu andini non wakkati o yidanno be jami'en IFC les jagorgal ardido maɓɓe Musta Muktar Diop ɓe njaranimo gilla ha sare lamu wato Aso Rock. Tinubu tefi ɓe ɓesda lornugo hakkilo hedi wallitiggo sha'anu ndemri kuuɗe ɓosinoje ngendam ummatore be biɗitol dow kare gaddoje jahol yeso ummatore. Ha ragare Tinubu wi anduki lesdi Nigeria on latti ɗiɗaɓri nder lesɗe Afrika ha IFC ɓurdi waɗugo chede. Waɗi o hoosi anniya waɗugo kuuɗe mauɗe bana Coastal Highway be buwangal iga Sokoto ha yago Badagry ngam wallitiggo ha wurtingo nyamdu ndu ɓe remata ha labbaje yago gure Nigeria mauɗe be lesɗe yaasi. Ɓaawo gidal maɓɓe be Tinubu, Musta Diop waɗani tefoɓe kubaruji bayanu dow ko ɓe mbolwidi ha gidal maɓɓe be ardiɗo lesdi on. Specifically, we discussed about infrastructure and the need to increase investment in infrastructure for logistics. Min bolwidi dow ko larani ndemri be ngaynaka ngam bo min giɗi ɓesdango fannu man chede. Miɗo andina on ko sali min ngati chede hedi fannu waɗugo konal jamanu. Non bo jotta min gaddan chede goɗɗe fere kese ngam omtuki gese mauɗe. Ardiɗo lesdi hokki dungayere be bawal ɓawo muɗum dow non. Min giɗi hawtugo luuɓe lesɗe Afrika. Faggudu lesdi Nigeria ɓurdi maunugo ha gallure Afrika fuu. Hawtugo luuɓe lesdi Nigeria be lesɗe Afrika luttuɗe ɗum hunde on kimmininde. Min dawri dow lamaru dow ko larani ko wallititta ha hawtugo ummatore wato bana pelel jipporɗe piiroje, telefonji be ko nandi non. Ha ragare min dawri dow ko larani chede Nigeria wato naira. Kompaniji ɗuɗɗi giɗi jaɓugo nyamande chede dow naira na dola. Min taskiti waɗugo famral be gomnajo bankiru maundu wato CBN dow non. Yi'ugo gomnati mobgal lesdi Nigeria lorni hakkilo wakkere sha'anu ndemri ngam fesinki nyamdu. Kamɓe bo ɓe ngari ɓe ngaddi chede ngam wallitiggo hedi sha'anu ndemri. Ko hedi fannu ɗume on ɓe fuɗɗirta watugo chede maɓɓe? Nda jawabu Musta Diop. What we would like to do is first of all to increase the transformation of commodities. Aran ko min giɗi waɗugo woni wayluki kare ndemri wato wi'e iga nyebbe koko yago chocolate. To a remi koko a itti a sorri non a heɓan wi'e dola America gotel, amma to a wartiri chocolate a heɓan dola 3. Ɗo wallitan ha heɓango bankiru lesdi maundu wato CBN chede nastoje ɗe lesɗe yaasi. Min ngati jungo dow famral be hukuma wallitowa kompaniji pamari wato simidan dow lamaru man. Iga sare lamu lesdi Nigeria, Umar Aliyu, Code Radio International be TV.